pulaar na hande ɗum ɗon kono yimɓande ma sakkitinde ko yimwi ko pulaar handani e ko wayni holɗum ko pulaar handani ko jiiɗa holko teskiɗa eyyi pulaar oɗon gandi ko ɗemgal meɗen ko ɗemgal manggal ɗo e Sénégal no pulaar nanguirani no waɗirani ene yooɗani saabu ɗum so tawi pulaar kañum e radio Sénégal walla télévision Sénégal aɗa andi émission ngaji ɗum kam wona an kalantumi hande ene wiye ko émission goto pulaar jogui e télévision Sénégal te ene wiye haaloɓe pulaar ɓe boni ɓe timmi nogas temedere fof ɓe timmi nogas e jeegomo pawɗe aɗa nden so yimɓe timmi nogas e jeegomo pawɗe dokkama émission goto fotani foti kay ko dokke wiye joni onon temedere fof onon goni nogas e jeegom dokke ɗon nogas e jeegom mona ha timma wona noon foti wonde ɗemgal fof rokke mana pourcentage muɗum au moins ma ande kam ɗum ɗo de fawi ko yimɓe ko haqqille wawi nanggude kono pulaar so tawi jolfuɓe ɓenni e wittu e ko recensement addi ko pulaar woni ɗemgal ɗiɗaɓal ɗo e Sénégal so tawi pulaar rokkete ko émission goto aɗani ɗum kam hanani dota hanani ha tengti noon kadi so tawi a ƴetti pulaar a yaltini ɗum Sénégal tawata ko pulaar ko ɗemgal ummigal guila gueece ha gueeci woni océan Atlantique ha mer Rouge woni guila Sénégal ha mana Soudan aɗa andi ɗemgal bangal noon taccude keeri ene hande ko ɓuuri ko pulaar wonna ko te kadi so ƴeewama e ɗemde Afrique so tawi koto banggue ɗo ko kalɗen ko banggue wertago ko pulaar tan dañi taccude continent africain o fof ala ɗemgal gongal dañi ɗum so tawino en gartire haaloɓe ɗemgal ngal pulaar hande ko ɗemgal naye ɓiwal e ɗemɗe ɓurɗe haalede e Afrique caggal Swahili caggal Hausa caggal Yoruba voilà pulaar fawi hen kañum woni ɗemgal naye ɓiwal ndeke noon ɗemgal porgal noon ene foti rokkede gueɗal ɓurgal ngal pulaar rokka e radio et télévision Sénégal ɗum waɗi wiide pulaar handani ɗum ɗo pulaar handani mi ɓeyda hen e nder Sénégal e hoore mum mi wi pulaar ene tacci keeri kono e nder Sénégal e hoore mum région ngaji 5 ko pulaar ɓuuri wawde haalede hen woni région Saint-Louis région Matam région Tamba région Kédougou e région Kolda toon ko pulaar ɓuuri wawde haalede toon temedere fof ko ɓuuri 50 walla 50 ene kala pulaar sa ummima e ɗiɗon région ngaji ene waɗi région ngaji 4 ko pulaar woni ɗemgal ɗiɗaɓiwal région ngaji 3 goɗɗi walla 4 ko pulaar woni ɗemgal tataɓal pulaar woni ɗo wonani ɗemgal ɗiɗaɓal walla tataɓal tan koye région goto woni région Ziguinchor ndegi firti ko hay e nder leydi Sénégal hande pulaar ɓuuri yaaji e ɗemɗe keddiɗe ɗe fof ɗum ne kadi yimɓeɓe ganda ɗum ayi ɗemgal biyetegal ɓuuri wawde haalede ngal so tawi arte wertago waddetake pulaar ni saabu ɗum kañum koye lobbuguel wona lobbudu ko lobbuguel koye lobbuguel woni alors que pulaar ko kalmi ko fof sa rendini ɗum tawata ko pulaar ɓafti fof yaadi hen ndeke noon ɗemgal bangal noon ene foti mana teskede ittine gueɗal mum ha timma handani won kadi handani waɗede noon ɗum ƴettuɗa tan ko télévision nationale walla e radio Sénégal mais sa ƴeewi télévision mbaɗo no 2STV pulaar kam ɗo kam ina tota ɗo gueɗal muɗum ha timmi ɗo wallahi ko feññini ɗum e ene woni mi haali ɗum e winnandam nde mbimi ko nde pulaar riwa e télévision nationale ganduɗa ko yimɓe fof ndendi goto fof ne foti yirade hen hoore mum nde pulaar dogi ko 2STV mooli ɗum ganduɗa pulaar ne jogui mataw émission ngaji 6 walla ko tolni ɗon ndeke noon kay est ce que 2STV kono noon ciftinen 2STV jeeyi ɗum ko fuuranke oɗon noon on kam vraiment eɗen jettamo tigui rigui e darde makko saabu ɗum ɓe mbimo yenaka hulantake kanko kam sinno yimɓe fof mbano kono makko ni pulaar mana ma dañ fartange tigui rigui min beele won teskuyaji goɗɗi ɗi joguiɗa taw wona tan to banggue caktirɗe to walla wittuma haadi tan koye télévision o wonande ko ganduɗa ko ɗemgal ngal dañani e saago mum
eyyi ɗemgal ngal dañani sago mum hay to banggue ko wayno no wiyeteno joni ko wayno enen mbiyata mogoji e théâtre uji aɗa andi ene waɗe kono noon hay ɗum pular kañum ala hen ala a yiraki hen hoore muɗum to banggue jangguingol pular no foti jangguinirede ni jangguiniraka noon ha joni so jarri borde ɗemɗe ene poti janggede kono to jarri borde pular heɓani gueɗal mum ha timmi saabu ɗum joni somi wima pular ala fof ɗo haaliraki ɗuma so tawi wiyama eɗen ƴetta duuɗi jarri borde pular heɓata hen tan ko mi anda no foti kono hewani ngal to ɗemgal ɓurna hay ɗum fotani ɗon noon kadi c'est très important par ce que so tawi ene jogori jangguinede jarri borde ƴettama ene foti ɗemgal ngal rokke poids muɗum rokke haqqe teddedi muɗum kono ɗum wodani. Assalamu alaikum. Yomi tawana jam.